Faami. Ko tooɓe. Faalaaka min faamodira. Ɓay noon o faalaaka min faamodira. Min mi ndaarana min faamodira. Yo tiiɗo. Miijitee, gila koto mum waɗi ko fulawaaɗo ɗum ko hannde. O kanko jooni o yiɗaa o village kanko. Ka. O yiɗaa village. Ko ɗo heɓa wonaa ɗo. Ko tuma duwa teddingol ɗo ka o duwaaka. Na ɗo o mawni. E fof e yiɗɗo. Ko ɗo artude wonen ga, est-ce que duuɓi 4? Kono ɗo. Duuɓi 4 noon, duuɓi ante o wonay. Ani mi haalima dila nganndu taw fundu ko makko tan ga. On fuɗɗike. On tan mo waɗi noon. Jooni noon. Duuɓi 4 ga yana gollude ga. Ani min a feetu mi halkindiri. O yi ga. Ani la. Jooni noon on waɗi. Faami mi noddiimo mi yeeɗi kam. Min mi faala yahugol ko saare toon. Mi yaha, min ɗo mi yaha. Min ɗo mi yaha. Honto? Min ɗo mi yaha ka saare. Min ɗo mi yaha. Onon ɗoɗi on fokkita. On ɗo an tun ñaama bantara. Min ɗo mi ari bantara. Onon ɗiɗo. Ko an woni wonde ga danko miñam ma. Ko an woni wonde ga danko ɗa bantaraje ɗi. O dankotaako ma yande ka nayla. O dankotaako ma yande ka nayla. Yi andi ñande fin wiyeto ya nawni. Ñande fin wiyeto ya nawni na o dankotaako ma. Bali on ka poos ni ma woni. Danko ɗum han o danko ma. Min mi yahay mi ndaara. Kala ko heɓi to mi jonnanay on. Si tawi gasta few. Gasta o min arta min tawta on ga. So yehi min on ndaaray ko tan si tawi o jaɓi minen kam mi yaha mi wona tun. Mi inni min noddoy mo min arta ga. Kanko o min wo min aray ɗo. Janngo ɗen ɗo. Mbuuɗi ko mari kon golliten ɗo. A nani? A nani? A jaɓi? Ɗum ɗo velor nafoore la. Aw. Wonoy ɗo. Foñño kon inni hii ko débrouillé. Ay ko ɗo ma awo ko tappiiɗo. Faami? Ko pooti ɗiɗi. Sa haalani nan ɗum. Mi tata faami hoore nan. Ko pooti ɗiɗi ukkoto. A nani ka? Bimbi ukkon pooti ɗiɗi ñaamo. Soƴƴoyon ndin. Kiikiiɗo ko pooti ɗiɗi o gaynay ɗum kanko. Pooti ɗe ukkata. A yan ko gawo ndawo ɗon ɗo kala. Ɓe anndi ko enen ɗo kon ɓuri marde deeri, deeri. Ɗum ɗo wonta. On gayni. Ko on ɗiɗo ka ko gawon ɗo won. Ani mi haalani ma ta haalna ɗi ngala ɗi ka. On nani ka? Min ɗon ta haalni lan ɗum. On yi ɗo suti ko. Ami ton accidi men ɗo. A waray o. A reyno en hakkil a waray mo. A waray o. A war mo hettoɗa. Ɓe ay reyno o ko. Na ngettano ngal ɗo camion woni adroge mum Fuuta. Ngal camion wani ɗo so ƴettino ngal on yahata e maggal. Wayni yimɓe ɓe tawi. A ƴewata e maggal. Min kadi mi wayri anndi ko tan si faɗi haray ko ɗum ko wiyata ɗum ko ɗum. A wala wona juutingol haala. Na jooni jooni mi gayni wowlude. Kumpay ɗo jibinaama woni. Kono ɓay tun mo anndi mawɓe makko, mawɓe makko ɓen hino ko buruure ɗo na waali. Mo ɗo ɗo kulloto en ka. Kanko ari dartugol. Yimɓe makko ɓen ko fulawa ga. Ko tan ko da fo sodata kanko. Koto man desidi arta selu jofoojo koto man desidi arta. Kono mi ndaara e feere makko si Allah jaɓi. Ko tan ko da fo sodata hukka e ton e fof osde. Ɗon anndi ɓeyngu makko gila mo jombi. Kono men ko ɓeyngu makko mi yaha. Ko tafi ɓen ko tan. Min mi annda o. Hannde mi annda o. Hannde mi woni ka. An a hokkaka ɓeyngu to ma. Fiire, fiire ɗo. Ɓen min ndemi. Ya ɗum kalkini. Ii kadi taw wawi ɗum accu taw. Accu taw waɗe accu. Accu taw waɗe. Mi hakkitata. C'est bon. Jali. Jalika. An sa naati e ndun suudu de, a anndaa no yalti. Min e neene men yewti jooni. Ok. E paquet ɗi fof. Ɓe yiɗi ɓe expliquani lan ko ɓe faalaa kon. Wonde man ɓe faalaa arde ka. Ɓe faalaa arde ka? Non, ko bonne nouvelle ɗo. Eyi, ko bonne nouvelle, meɗa anndi onon ɓen ɗon déjà. Min lan anndi seeɗa, genre, ɓe metti fii ndiyam ɗo quoi. Donc, ɓe fuɗɗike lan expliquande piiji. Mais min ko neene am. À l'avance, de toi ma yewtude ko tawata an, tu peux accepter, tu pourras comprendre que c'est ma maman. Bon, les difficultés peut-être que tu vas rencontrer avec elle, parce que kamɓe ɓe sonkay. Wona, kono ɓe sonkay. Donc, on faalama yewtude. Ko taɓɓe arugo jooni ɓe sonkay ma, ɗum an, ammonoɗa. Parce que min jombaɗa e maɓɓe, On wondi mais ko une semaine. Donc si ɓe inni ɓe arde ga ɓe fowto, no wela lan. No wela lan yo ɓe ar ɓe fowto. Mais sago an, an fowtagol ɗon, hara an tigi e maɓɓe ko ni. Parce que pourquoi min ni yo mi nodde, mi expliquane. Miɗa woni amo fiu, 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 fiu. Miɗa ya rondito. E kadi ko yummiraaɓe noon, donc voilà, tout ce qu'elle va dire après, après tant mieux, an a wawi écouter. Non, bébé, t'inquiète. Déjà, no haaliranɗaa lan ɗon, mi weli lan moƴƴa. Ok. Ɓe aɓe fof ɗo ga seeɗa, déjà, hiɗa anndi miñiraaɓe ma ɓen fof ko paykoy. Ah bon, fii ɓen ɗon mi wata wolde, c'est pas sûr, parce que mi wata wolde innugol ɓen ɗon aray ma ɓe arata. Mais ko woni tun mi yewtidi e maɓɓe ɓe fof ka téléphone, mi huwondiri ɗon. Kala inna lan ko ni, ko ni, ko ni, ko ni. Donc, mais ɓay ɗandi. Gasi jooni e sigi. Jooni dal si miñiraaɓe ma ɓe waawi arde, awa si ɓe waawaali ɗum no nafa. Kono ketto de Nene Kamara. Non, ɗum ɗon déjà, c'est noté, parce que ɗa anndi, ko ɓe ɓe ara. Donc, du coup, min tigi kam faala ɓe arde fof to seeɗa, parce que a yii o fulawa to. Surtout ka vacances ji ɗo, c'est pas évident. Mais bon, on va voir ce qui va venir. En faamondiri? T'inquiète. Jooni a yiltita mi laabi jooni. Ah, à tout à l'heure. Sa ñaamaali. Enjoy. Ok. Wala yo. An ko ɓe hoore. Happe, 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 happe. Ko han waddi en ɗo ko ga. On annda ka yo nganndi. Ga ɓe faɗani en. Kono ɓe ñaami, mais so ta kono ndiyam ɗam. O wayi mi faala ko sadaka carata ndiyam accuɗo. Jiwo, jiwo si waɗi woni waɗowo leeɓi bare. On ɗo wona neɗɗo. Si jiwo woni waɗowo ɗi leeɓi ñaari ɗo, on ɗon haa ko yaha, wu ko yaha. On ɗon honkito jiidi. An e jiidi on lannditiino. An e jiidi on lannditiino. Nda waɗɗa hakkunde ma e Allah. Min nan suɓude ko holɓe watta pantalon. Sima ɓiɗɗo an on ɗo. An ko fii honɗum waɗanta pantalon a wuuri seeɗa a maaya e pooma. Nene, non. He, yow ɗon, yow, yo lamnan mi. Yow ɗon jonnara ndiyam sooɗo. Awa, ɗon haddan ɗon ndiyam. He, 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 itu, itu. Annaba. Ah, oh, Dari, dari, mo tafi ka. Nene, to ndiyam. Eyi, tawi trop, trop. Hay defugol a okka. Hay defugol. Soore ɗo, soore. Soore. Nene, nene, no tuuba. Soore, dere waɗi ɗum a leydi. Soore. Ɗum ɗon sotta. Ɗum ɗon mema nan. Ɗum ɗon mema. Mi ɗon mema. Ah, waaw. Ate men ñaama. Ay, wela, wela fes. Ɗum no welɓe cop. Wela. A watte ɗum ɓe ñaama. Wela. Wela ɗum. Hakkunde haya wela. Kadi moy ko ka men ni. Oui, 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 dari, hey. Ko tan ni ko wela. Ko wela ɗum. Wela. Wela kam kam. Ay. Ay, ne. Ay, woni d'accord, ouais, ko. Mi ñaamata ko, mi ñaamata ko, mi ñaamata ko, mi ñaamata ko. Ko yo ay. Nene. Ñam. Ko jiwoni mi ban. Tan ne, ñam ne. A ñaama min ɗo ko. Ko ɗum ɗo min ko Seltos. Seltos o, ko ɓe ɗon Seltos, ɗum o. Non, baba. Ko jiwoni mi ban tan. Ɓe ko leydi, ɓe anndaa ko fewndi. Ɓe fus annda hakkunde Allah. Terno woni ko Seltos. Min ko mi wonno jiwo, a faami? Mi yahano ko restaurant. Ɓe ɓanna mi véhicule Nexon. A faami? Nene, ɗum ɗon alaa. Ɗum ɗon. A faami? Jiwede o Kleenex e boobum ko waɗɗo ni. Annan ɗum ɗon. Nene, ɗum ɗo yeetaake ko saare ga. Seltos ɗum ko waɗata nder neɗɗo. Seltos waɗay. Seltos natte. Non, kadi ko saare ya. Yimɓe, ye. An si Kleenex o. E si Kleenex an si ko Seltos o ɗum. Yaw, an yawa. Nene, Seltos ɗum ko bombe. Ɗum ko bombe daga gite lekki ñaabano nan. Ɓe ñaami. Wona yetta. Ɓe ñaama ko wonde ñaama. Kama biya. Ko a soodo. Yaani maanaaki ko. Min mi yalta ɗo. Ko ne wa. Ko ene ko san wi. Ke non dela to. Nawa to. Ene kono onon on ari ga on nodda Allah sakko fere mi naɓana on baasi. Na goɗɗum. Ɗum ɗon fof. E kadi. Ampara ko kuy fa. Hakkunde mi am. Ɗum wondiran e men an jara. Si a wulan ɗum, si fusa ko hunde mara ñanda. Mi nante ko. Naɓana honɗum? Baasi ne. Pa honno? Ko a fuu jooni yo. Ko goonga de. Haa hannde mi yalti ko toon, si a juuti haray tana waɗi. Ay, yo waɗi mi ko ɓe lam taasi. Duuɓi jela jooɗi ko saare ko a ron hakkunde ma Allah. Hay gertogal. Sakkuna ɓiɗɗo. Moodi ɓeydu ma hakkunde ma e Allah. Ino ya waawi yaade. Hibba beton ko reedu mum. Fii ɗo heɓ. An annda ɗum. Walla ɗum hoore, hoore, hoore ɗum ɗon kadi. Mi ronki. Mi ronki kos. Mi ronki kos. Allah walla ɓaali jirotooɗo. Penda talata Allah ko mi ketaaki ya jombu ma ngeɗa. Ngeɗa jombura ndu ñoogu ɗo. Hay inde makko mi waata wonde. Nene. O yiɗi ha mum waɗi leeɓi bare himo yaha. Hay sari mum men ɗum ko suudu. Hay kunno mari leeɓi ɓowruɗe ko o woni. O ko leeɓi juuti o ko leeɓi ko ndaari o a taway ko ɗumaajo, ko pisaajo. O. Nene, a tewlan. Ko feewi no innirɗo tan innu Mamoudou e julde yimmo ka dañde. Ye? Ɗe julde ɗo no ɗo ya chambre no dañde way wonde ɗo. Ko dankima ɓe waaloto. O wayi nene. Ko dankima Allah walli ko an e bebe diiri woni waaldaade ko nder dankima. Ɓiɓɓe am ɓen ko ɗaati ɗo waaloto. Ɓiɓɓe am ɓen waalike e Fuuta Jaloo ko leydi haa ɓe ronki. Ɓe aldaa ko saare ɗo ɓe ronka waalugol ko ɗaati. Ko tun ɓe dankima ɗon ɓe waaloto. Si a faala barki am. Si a faala barki am hay ko fanɗi. Si a fijirira mi huɗete ruuyaama hen. Si a fijirira mi ruuya huɗete. Mi ƴetta ndu suudu men jooɗo ɗo. Ko mi inni. Hay conki to ɓe addo. Hay conki mi addoraali. Min ɓornotaako fus. Jooni janngo min mi sondoya. Faalaaka. Ko mi faalaa ko yo yaltu. Ko yo yaltu. No o yaltirta wo o yaltay. Allah ko ɗo wiɗe hakkunde ni Allah. O yettina, o tottina ko yeeso. Allah ko ɓe ngu ma waɗaali ko. Ɗum ɗon fof ko sago mi muññi. Mi sikki ko ɗeyre. Jegana ɗeyre, jakote waare. Allah, Allah, ɓeyde Allah. Muññe, min mi corrige ɗum ɗon. Ɓeyde Allah. Nene, sene ɗum fii Allah. Fii Allah on jami. Ɓe ngu ma wala yendude. O wawata, o wattanaaka kadi. Tuttan mi kadi. O wawa bela. Min ko mi won lekki ɗum, habbe lan arde. Habbe. Ay, sa piyaali mo, bantu mo balɗe ɗiɗi pet. Ay, sa piyaali mo, bantu mo balɗe ɗiɗi pet. Ay, sa piyaali. Hay sa piyaali mo, banto mo balɗe tati pet, ɗen ɗo yoni. Hay sa dasaali, tampu mo tun wona ella. Jibo, a inniya hooni, a inniya hooni. Mi hollete si Allahu Laamɗo en jaɓi. Ko wi'i ko neene ɗum wona fenaande. A yalta e nder ɗo, ma yalta nder ɗo. Min mo jiidotaa ko wonta nder ɗo. Mo yiɗaa ɓiɗɗo an o wonta nder ɗo. Si Allah jaɓi. Tappo moƴƴa. Ɗo, mi comporto mi to Oustaz si ɓura ɗon. Eh, Allah. Ko foti kon no foti baba. Mo waɗi nder ton ko heɓa lilfu. Tan min mi sekkitino ɗum, ñaamon tun ɓay tan lan weera, mi wota ñaamon. Ko ɗum waɗi hannde mi ñaamete. Min kadi mari hakkil. Anndi hannde ni mbeɗa seppa hoore laaɓal si ka feeti. A ɗum mbayno, ma mbayno an, kamɓe ɗum ɓe Abi, ko naatuno toon ñamduji min gorko ɓe tawi to. Mi tawi ɓe ka suudu. Mo waɗi dolo kun keeci ɗum, e keeci makko ɗin ɗo mi yaltiti. Ɗum ɗum ɗo. Anndi noon enen ɓe jawata ɗum kam, min ka maɓɓe ka. Ɗum ɗum no yaltiti, ɗum ɗo. Yo, ɗum ɗo yalta kam, ɗo kadi toon mo seedi ɗo ni. Mo seedi yittande ma ɗo ni. Wona tun haala porto. Mo naati yimɓe ka nder suudu ga, mo naati sukaaɓe. Abbo lan hami wona tun haala ma haalande ɗum. Mo naati sukaaɓe nder ga, o inna ko gore makko ma pilti. Ko jaatidire makko ɓen, ko ɓen ka kon kofe. Ko kofe men. Ko ɗon kofe, kofe. Kofe, an min, mi nani ɗum, mi nani ɗum ɓe ne wona ga fi kofe. Jaati, ko ɓe jaati tan ɓe jaati. Sukaaɓe. Eh, ko wonko ma, ɓe kene nanɗo ga mawɓe tijjiɓe. Voilà, awa, a faami. Ɓe jaati ɗum. Ko ina ko gore ɗum makko. Ɓe wola porto ɓe ñowa en ga. Mi nani ɗum. Ɓe ñande ɓe wolo ɗo porto, ɓe nanno ɓe ga fulawa ni. Ko ɗum fa, waray. Ii, astagfirullah. Ko no wona goɗɗo ita wonki. Ano, ano, hakkille ma mi faaɗi jaga. Andi ɓura tan ɓeydude ka. Min mi faale enen e nen mi yewtu. Ha fotte. Yewtu ɗen koto kotori seeɗa e o ɓe makko ɗo. Min o ɗo welaali. Goɗɗo wattoto ɗum leydi ñaari. Tokka peɗa. Waɗa piiji paaɗi miɗo e ɓanndu mum, no ƴetti ɗum piiji mum, no ƴetti ɗum piiji mum, waɗa e jinnaare kadi. Ko waɗi hulo koye daɓɓo. Enen e wonaa min sifa ɓe yimɓe ɗo kam. Min anndaa ɓe ɗo yimɓe. Sifa ɓe ɗo kam. Mo wuro e haala porto. Min suusaali woote. Oɗo, o ɗo wanna en ɗo kasi ñande goo poson. Ɓa an reedu ma ɗo, yo wanna en ɗo poson ñaami. Ay ɗa ñande taw ko ñaamuɗo ɗen ɗo, ñande arɗo nden, min ko ñaamuɗo ɗen ɗo. Min mi sekkitino ko goɗɗum no toon, par ce que goɗɗo no nduuɓude nder toon han. Ko, kerayno ko. Aɗa nduuɓude, ay wonde nder toon kay fulɓe. Ɗan kono mi faala ma haalande. Nde gumɓe kadi naata e fam kadi. Moodi selu ɗum, min mi selu ɗum, ɗa anndi ɗum. Tawa anndi, tawa ala lan, nda anndi ko ɗum nda to e nana mi selu. Accu no mi haala ma ko mi faala ma haalande, ko annda wadde. Ko noppi nan ta wowli. Si noppi nani, ko noppi nani, wosi hunduko jaataake, ara e Min wowli ko. Wato min. Mi anndaa on ko ɓe yaltini ka, mi anndaa on ko ɓe gila arden ɗo, ɓe waɗi yiide ɗo, o ɗo jala baade, ɓe linda ɗum, ɓe ndaara o. Sa kadi ka ɓe majji. Ɓayra mi yaltini ɓe siko koto watti ɓe siko an, anndoto ɗon ɓe. An ko mi faala ma haalande. Ko fii ɓe ngo ɗo. Haala binu surneer nani. A tiyani ɓe ma haalande, an ko mon ma haalande to. Fii ɓe ngo koto mon ma haalande. Par ce que mo watti hoore makko ko nder suudu ɗo gila arɗen ɗo, mo waɗa tun leydi ñaari e hoore makko. Watta, waɗa piijiiji, waɗa donu koye daɓɓo, hara keeci makko ɗi ngaari. Eh, nde ñande wi mo ko woni jande ga. Ɗum ɗo, hara peɗa, ay, nay ɗumaaji ɗi mbi ko saafaaji ɗi ngam huruure. Ande ko ɗi yiyata feɗaaleeji muɗum no juuti. Ko jande mo maccingol e saafa. Na ko fiɗe ngani ko ina mo saafa. Ɗum mi a ñaama de, mi a ñaama. Ko jikku makko o mo wayi. Kisa. Min mi faala, yen fewju fii makko. Min o welaani nan, gila arde ɗo mi mo welaani nan. Mo waɗa tun piiji. Mo wola haala porto. Ko mo wonda e ɗum? Yaani ko mo wonda ɗum ne, sa wi ko ngam ɓe ɗum dama. Awa, bismillah. Andi ɓe ko ɗum waɗata kay, ci ɗum tan kay, a woni waɗa gol ɗum e tan. An ɗo ko anda min an jilon da ɗum. A wali ko fanda ko. An woni ko fanda ko woni. A yennan ɗum tan. An ko ɗum faala ma haalande. Chérie. An no kadi. On ko seri ko rek ko, seri ko seri. Har ko goɗɗo yima, o woni ɗa ko toyi ɗa plan. An ko an, a seri mi ɗo girma. Hade na. Tebe non. An tuba na ko be. A ñami. An ko bara ma ko kiisi. On.